أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. musidɗo mon Ibraahiima Umar kan Katante Leñol mo Aañam Yeroyaaɓe hofni on. Windande men ɗiɗaɓiire e deftere Lakdari. Caggal nde joom deftere o naatiri yettude geno e julde nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Joni aan bandiraaɗo julɗo wirtu nofruma keɗoɗa holko addanma. O wima awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Neɗɗo so tawi jibinama o jibinako basnumo woni ala ko andi. Omo woni e cukagu mayde ene dogamo omo dogana ɗum. Omo wumpo e majjere omo waɗa geɗe kantare jinnaɓe e serenɓe ndaro e tafdemo e mbaadi ɓurdi ngarɗude ndi ngam timminde neɗɗagu makko. So yehi noon ha o yettima e tolno o wiyama hankadi de ari ha ɗo a tottitama geɗe ma fodde komin mbaɗe maɗa ko annene hankadi darano hoore ma. Ɗum woni o wiyama ɗo ko mo kallaf o ɗo ko ñawnuɗo. Kala ko mbaɗɗa caggal ko ɓinni so koko moƴƴi ko an so koko boni ko an. Ñande o totta ngal ɗon gollal holko o foti gollade ñande hen. O wi ɗum noon awwalu ma yajibu alal mukallafi adi pop toɓɓere adande nde o foti daranade ko tashihu imanihi. O ƴewto ko wiite jabre makko nde limanagal. Jomiraɗo wonde winomo mbele aɗa humpiti kam aɗa yanana ko min woni joome. Toon to winde ruhuji to o wi ɗo ala ko kalatmi mi acciri konngol ngol Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yo haal e indam. Nulaaɗo men wi bala ko noon tigi omo andi kay miɗo andi kay amin gandi kay. Wadde nden ɗon jabre ko wonnode kono daawal ɓilima ɗon. O arti o moftima e keeci baaba ha o resdama e ranga nene. O yalti e aduna nguleki e jangule goƴaji wayloji kewɗi mbaɗi e daawal cukagu jangde needi ha o yettima hande ɗo. Wadde omo foti ruttanade fibde makko adande nde. O ruttano fimde nde o anda ay biyeteɗo geno o de Allah ko on de tagimi taganimi, ko kanko de woni dokkowomi kala ko miɗo heɓa ko. Komi heɓani ko fo ko kanko haɗimi. Heddi noon o rewna ɗum e kala no o welira. O sellitina nden ɗon fimde o anda ala ko woodi ala ko wawi moƴƴinandemo e bonnandemo so wona geno. O gonɗina o sellina konngol la ilaha illallah deweteɗo ala so wona tan geno. Kala ko wona ɗum ko funti funere. Ala ko woodi ni so wona geno. Kala ko wona ɗum ko funti funere. So tawi o yaɓɓi e ngal ɗo jaɓɓal wona o notima konngol jomiraɗo wiide ngande kam ko adinde ndewatonmi.
mo anda kam tampinat hoore mum tan kono wawa rewde mi ete min mi tagrani neɗɗo so wona yo rewam ko nonne kay jinne so sellitini ngal ɗo limanagal ngol gonɗingol o darto e lamditade hoore makko joni noon holko rewi hen joom deftere nde wimo humma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ayni wadde noon darantoɗa ko jangude lamdade ganda ngal ɗo dewal ngal dokkaɗa ya gollu angal fecci e pecce ɗiɗi hen feccere ko ane bande en fof ndendi so goto dawi waɗi tan fukkima e heddiɓe ɓe ene yona ngal ɗo geɗal noon ko an tan wawi waɗande ɗum hoorema hay goto lomtotakoma hen dendagal ngal wiyete ko fardu kifaya keeringal ngal wiyete ko fardu ayn so darima e famde ɗum ɗon o wawa jokkude e gollade elle won namdiɗo wi joni noon fardu ayni kam ko holɗum joom deftere nde wimo ka ahkami salati wa taharati wa siyami ganda ko wiyete juulu ko holi ñawoje mum holno gollorte ganda ko wiyete laaɓal ko holi gonka mum e pecce mum ganda ko wiyete korka ko holno hordete holnde horete holi on korowo so caɗele mbaɗi holno keɓɓitorte joni noon en paami o haɗani ɗon de o wi ko ka ahkami salati ko wayno ñawoji juulu wa taharati e laaɓal wa siyami e korka deke en gandi hajju nan toon arani e goɗɗum e goɗɗum o wi ko nandi e ɗeɗo geɗe wadde won geɗe goɗɗe ɗe garani so tawi o faami ɗum o anda hankadi noon wonko jaɓante kono wonko o salante holi ɗum wa yajibu alayhi an yuhafida ala hududillahi hankadi noon yo andu waɗɗima e dow makko o wona gaynako famde golle makko ɗe haala makko ka kala makko o wawa ɓedde ɗum o anda ɗo wiya yo haaɗ o haaɗa ɗon ɗum woni an yuhafida nde o renata ala hududillahi keeri Allah ɗi keeri geno wiyamo tuggiɗo haa ɗo waɗir ni kono tuggiɗo haa ɗo ko ni so tawi o famri hono noon o fuɗɗima e gollade o yaqifa enda amrihi ɗo geno winomo gollu ɗum ɗo yamirimo so ari haa ɗon o haaɗa ɗon wo nahyihi ɗo geno winomo ɗum ɗo noon komi kaɗɗomo hoto wat e ngan sanga so yettima ɗon o wasa wadde ɗum haadi noon haɗede hatta wadde yamo wonde o fergitino o waɗi ko fotano wadde we ɗum noon heddi komi yafno pergitam ɓennuɗe ɗe woni wayatuba ilallahi o rutto faade e geno yafnade pergite gurdam ɗe o gollunoɗe subhanahu ay on ɗon geno ko goto ceniɗo paamɗo holko foti wonde garɗo ne yafni omo andi holko soomi e nder mum wadde ko kanko woni ceniɗo bawɗo jabde ko yafna ko kanko neɗɗo oɗo noon julɗo aha yo tinno koy o yawno o dogana wadde ɗeɗo geɗe qabla an yasakhada alayhi
ewo ko adinde joom makko sanjatamo nde tawno so tawi a wurtama e ko fewani a tampat toon te taw alanama gartam jibinan ma kadi kasara wadde ko adinde geno sanjatamo ko adinde geno mettinantamo ko adinde geno woppatamo omo wumpilo e majjere taw alanama gartam yeeso walla ko adinde geno tikkantamo wadde kanko neɗɗo o yo ƴeew famde ɗeɗo keɗe haadi noon o wiyama yo rutto faade e geno e windande men arore alay sago kaalen duttogol faade e geno nde holno waɗirte holi laabi muɗum holko sohla hen e holko hula hen e holko yemira e holko haɗa musidɓe tedduɓe ko ɗo tan jeweten windande men so waɗi pergitte en ñaaguima geno nde yurmoto en yaafo en kanko de andi ko waɗira on jarama